Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe tedduɓe ƴeewo Pinal TV oɗon calmina sanne oɗon jetta ley yewtere meɗen banggal margol dabaji nde ɗo yewtere meɗen banggal margol dabaji e ley suudu meɗen télé Pinal TV immade majjum fou hollude hono yimɓe dunke e margal dabaji e banggal golle dabaji e ley leydi meɗen Mali ndi ana hertani du hono banggal ɓe jaata e muɓɓen ɓe hono nanoɓe fulfulde fulɓe jaati dariɓe saɗa golla dabaji ɗi ana gollira ɗum du golle hakkille ana gollira ɗum golle hakkille ana golla dabaji ɗi do banggal no nafa hemrete e majji dabaji du nafoji ɗi galda e tooña ɗin ɗon dabaji woni ko ɓurɗen na sembinade e muɗum sabi ngal ɗon margal woni ngal jiɗɗen yo en kaalino e ƴaɓɓade hono neeje meɗen kewɗe eggoje sana jaa e nokkuji goɗɗe hakkude leydi e leydi haya koye en kollino wiide de ladde nde heddatako so ladde heddatako wajibi a waɗan nayma ɗi kakidiɗi ɓattinaɗi banggue maɗa moƴƴinaɗi faaɗi moƴƴa tawe eɗi nafe an eɗi nafa koddiɗo maɗa ɗi toñatako du fay goto wona nayyi ɗi tan beyɗi ana hen baali ɗi ana hen joggeloɗi o du ana hen ayyo fay margal baba ɓeedu ana hen fay so dakiji marata kayba padi ɗi toño goɗɗo ɗum ɗon woni hono ko kaleten no jamma e ñalawma nenno hande en gari ɗo kanko dunke margal dabaji sanne sanne en gari ɗo makko hande saabe du hono golle makko juɓɓiɗo mo jiiɗen tawɗen ana nafa ngol ɗo leñol nenno ɗum saabi seɗen gara ɗo eɗen garta kasi eɗen gara wakkati fuu mo golle makko o heyɗiti en garan ƴeewen ko heyɗite golle o ko kollen ɗum pula ko aduna o foof yiya faama nana du yalla ana nanga gollira hono noon ɗum ɗon woni hono ko tewtetenno e dow majjum hande en gari ɗo en jii nayyi ɗi annimani nayyi ɗi nagge woote woote e majji fuu ana ɓira ko foti liiti 25 e ley ñalawma nayyi ɗi jiyotonno ɗo joni ɗi woote e majji ɓiretege e majji jasowo hen liiti 25 wala e ɗiɗo nayyi e beyɗi anni beyɗi du waylitere muɗum fuɗɗi hande mbeewa goota ɓirowa liiti 3 e ley wakkati goto litre fu buuɗi 300 tino ka ɓuura ɗum beyɗi jaata ladde de ɗi jaata fadi toñoyo goɗɗo de ɗi juppata bottare fay goto ley galle ayba nenno ɗum ɗon woni hono ko tewtetenna jamma e ñalawma fuu ɗum du waddi en ɗo hande nenno garol meɗen ɗo hande en jii ngaɗo guesa du banggal huuɗo woni ko waɗa hen ko ɗo huuɗo ko warraka ngaɗo guesa warraka fay hunde so wona kammere dabaji ɗum tan nayyi mum beey mum baali mum ɗum woni ko guesa nga warra ɗum waddi en ɗo hande fa kollenna ɓi pullo fuɗo woni hakkude Dakar e Sudan yiya ɗum faama ɗum gol tewta du yalla no wawi wadde ni ayba nenno joni hono jon nokku o jon dabaji ɗi o jon beyɗi o jon nayyi ɗi o ƴeewen kettidoɗen nakko kanko Jubbi Diallo o haalanata en e banggal ngal ɗo margal dabaji hertidade ɗum margal dabaji leydi meɗen Mali ndi hande yalla margal dabaji leydi Mali ndi yaari yeeso na ayyo so yarali yeeso hoɗɗo haaɗi ɗum yarude yeeso hay so en yaari yeeso ne hono gaɗɗon jaati so onon yaaruɓe yeeso e majjum ɓe hono gollirɗon golle o ɗum ne kettidoɗen nama kanko Oumar Diallo anditirteɗo Jubbi Diallo joɗaniɗo en kasel bisimilla moɗon Pinal TV e suudu meɗen humpitoru aduna o faaɗo yimɓe meɗen goni fuu keɓen andodirde hunde keɓen joɗodirde kibaruji gonɗi fuu keɓen martodirde kumpa bon ko lamɗa kabaru margal dabaji en ɓooyiɗen kaala haala mum guila aradio fa alhamdulillahi rabbil alamina e télé hande waɗama miɗo welti e moɗon miɗo welti e gollal ngal sabi en gollanoɓe suudu baba sabi ko woodi ko pamɗen fo en kumpitan woɓɓe tawaɗo haaji muɗum ana hen mais sabi homo fuu ana yiɗi nafa tawaɗo faami ɗum so golliri ɗum ana wawi hemde nafa muɗum jaati bon ko heddi ko noon sabi haala aduna hunde a haaldata wakkati muɗum a haalan fa paamowo heɓa ley haala ka tawi eka jogui faamu ɗum woni ko darete margal leydi ndi margal dabaji leydi meɗen ndi ana tiiɗi sabi en mbowali ɗum golle fuu ma wowali ana jogui tiiɗallaji sanne par ce que golle o en mbowi golle dabaji leydi meɗen ndi leydi andirandi margal dabaji nga golle o waylitinde dabaji ɗi fa gaɗen ɗi tawi dabaji ɗi ne jooɗi nokku goto eɗi mbawi nafude yimɓe ɓe tawi an jatiɗo wawi heɓude majji nafa hedde banggal kosam ɗi nafa yimɓe ɓe ngala dabaji ɓe jaati ɗum ka ana tiiɗi so wona waylitere
nen waylitere nde aduna o fuu fuɗɗi waylitere nde nen no wona tubakuɓe tan fayi araɓe alhamdulillahi rabbil alamina min iwi ɗo min jeehi hijjoyde min jeehi makka min jii toon du waylitere nde ana toon nen no alsilamika so misal fuu a wala so wona a indu makka sabi toon alsilama toddina ka fuɗɗiri toon sallallahu alayhi wa sallam toon leydi mum nen no toon a heɓan kosam no yimɓe poti hewde ni fuu a yiyan kosam ɓiraɗan no heeɓe a yaran fa kaara darɗo fuu heɓan nen wona beyi wona baali wona nayyi ko darɗa fof heɓan kosam muɗum tew mum du ana woodi yernon du cofe du nenno wona e yiilagol ngol ɗum ɗon wawa heɓede nenno ɗum waɗi somin ƴeewi min tawi wallay waylitere nde wona tubaku tan nde waɗana nenno wona pullo tan hani heddade caggal yeru ni tan mbowɗen o ka wona fulɓe wona joom dabaji fof no hani waylitade wona ɗum woni komin paami so minen du min ciini yallah golle o miɗen baylita faamin kolla yeruɓe paamali ɓe yallah na paama yallah en fof eɗen keɓida nafa o bon nayi ɗi eɗen gondi e waylitinde ɗi fa joni ɗi baylitiki jaati alhamdulillahi rabbil alamina bon saabi nayi ɗi puɗɗoɗe ni sa waɗi nagge en simina arande ni fuu a heɓan nagge iwoɓe leyɗe Europe to e nagge ngen ɗon ɓiyum laato ɓi ngeeto kañum ɓi ngeeɗo hawran laato 50 ɗum woni feccere wotere arandere nenno min iwi feccere arande min jeehi ɗiɗo ɓerde nenno ɗum no wiye 75% nenno feccere kañum e feccere feccitere nenno ɓe mbiya ɗum 3 quart nenno F1 F2 F3 nenno leydi meɗen ndi ɗon hani saabi nangueji ɗi ana guliga no feewi nenno ga meɗen ga nangue ana wuli sanne naggue ƴaɓɓi ɗon fa yeehi wadde yetti waylitere koyɗe nayyi yaade 5 en fa yettoyɗi tubakuɓe fof vraiment tiiɗallaji ana hen saabi leydi men ndi leldanaki ɗum sanne a tawan aɗa wawi tawi aɗa faami e hoorema no gollirteno mais a tawan gollirɗe kiɓɓata ga ennam voilà nenno leydi men ndi du ana wuuli wayno kanji so ɗi iwata to ana ɓuuɓi bon ɓinguel adama kañum daaba walda a tawan neɗɗo so iwi toon ana wawi warde ga ana andi wawi natande hoore muɗum ɗo ɓuuɓi kilmum ana woodi goɗɗum e daaba a tawan ɗum ɗon yaafa voilà ɗum waɗi so miɗen e feccere arande ɗiɗo ɓerde tato ɓerde miɗen e muɗum seeɗa mais min jiiɗa neɗɗo ƴaɓɓo yeru ɗiɗo ɓerde ɗo sanne sabi sa ƴaɓɓiki ɗon fuu a yiyan tiiɗalla voilà ɗum min goni hannde alhamdulillahi rabbil alamina en jii innayi ɗum ka golle meɗen nenno beyɗi du yo golle meɗen nenno baali warde ko marɗen ko fuu a tawan fa jooɗɗa nokku goto ɗum wawa nafudema wajibi kana baylita margal ngal iwa yornu gorruno ɗennani sabi hande nden daaba oran yaaha yiilo ley ladde heɓa ɓiɓɓe leɗɗe heɓa huuɗo ñaama fa haara warta wara an e hoorema keɓa hen nafa ɓira keɓa seeɗa ko mbawɓa an e koreji maɗa bo ɗum woni yeru dabaji meɗi marnuɗen naɗi nenno hande ladde nden ɗon heewa katin dabaji mbawa heɓude yiile tiiɗallaji goduɗi ɗi du kala fuu ana andi aduna o sa yii hande nokkuji a yi an yimɓe ana mbare wonɗo jiiɗen no fayiru hélicoptère ngaji immiki ana jaaha ana mbarawo yimɓe joom en dabaji mais ɗum fuu wala ko waɗi ɗum so wona yeru wowde yiilaru ndu e ley faamu amin nenno so tawi homo fuu wawi jooɗiki nokku muɗum a mari ko mbawɗa marde ɗon ko hakke ko mbawɗa wande maîtriser ko mbawɗa marde ɗo jonde ma nde ɗo an e hoorema a darani ɗum ko ñamata mi anda yalla neɗɗo ana wara yande e maɗa so wiye toñete sabi tawan a nafowo yimɓe ɓe a wona torrowoɓe ɓinguel adama ni fuu yonki fuu yiiɗa torrede an aɗa jogui daaba jawdi ma ndi hen ñamata hen jarata ko ma ko so yeehi ko goɗɗo ñamata ko so a yeehi a bonnanoyi ɗum vraiment tiiɗalla ana woodi nenno so en koɗi en darani hoore men guese yeru no joom en guese ɓe darata ni en fuu en poto e leydi ndi ɓe gaɗi guesa an du gaɗa guesa voilà an du dabaji ɗi kamɓe remoɓe hen ɓe ñamata an du dabaji ma ɗi hen ñamata hen jarata ley guesa ma nga toon dabaji ma ɗi ñamata nenno a tawan omo hasingini e kosam maɗam omo hasingini e tew omo hasingini e bingal ma ngal nenno on nafodiran mi anda yalla oɗon mbawi torrodirde ka sa wi a remata a dabaji ma ɗi ora jaaha to demowo o ɗi jaaha ɗi bonnana ɗum vraiment tiiɗalla no woodi famde ɗum noon ana tiiɗi fayi haala muɗum yaafa sabi hunde ko famaka haalde ɗum yaafa jonnon wajibi kana haale so haalaka wawa andede nenno Allah hokku en hakkillaji lobbi dañan famɓe wala ko kalten ka dañan pamɗo goto goto a faami so golliri ɗum fof so goɗɗo yii woɓɓe kana jiiya ɗum waɗi yiya waɗa kasin so heɓa famde voilà ɗum waɗi seɗen kaala yeru ɗo gonɗen joni ɗo bon hay beyɗi kañum nayyi ɗi fof ana jokkodiri
nenno nayi ɗi ni puɗɗiri e ngari e beyɗi en puɗɗi beyɗi en mbawa haalde e majji sanne sabi en mbaylitaki fa goɗɗo ɗen joni noon ko pamɗenna ka e ley aduna o wonɗo mbeewa goota wawi ɓirde liiti 5 nenno mbeewa kosam muɗum ana jogui nafa sanne ɗum ka eɗen andi so ɓiɗɗo kecco ga meɗen ga nenno so tawi inna muɗum wala kosam na so wonko yani e muɗum a faami an nandi kosam mbeewa ana wawi wurde ɗum mais kosam naggue wawa wurde ɗum fa gasa nenno kosam mbeewa ana jogui nafa sanne ɗum ka en paami tubakoɓe ɓeydu kalni en paami yo guure mawɗo no woni kosam mbeewa to maɓɓe to mbeewa ana wawi ɓirde liiti 5 nenno enen du en hornoɓe fa ande yalla koɓe mbi ko yalla gonga na wana alhamdulillahi rabbil alamin puɗɗi insémination o bon min keeɓi mbeewa goota kemɗen tafon yaade fa beyɗiɗi ɓe mbawi heɓude liiti ɗiɗi yaade liiti 3 en nenno dammuli beyɗiɗi mbiɗa heeɓa ñande fof liiti 5 bon puɗɗode ɗe nenno hunde ka gollay fa gaɗa e muɗum duuɓi a wawa noddu aɗa andi ka nafa ana hen jonnon perwu mawɗo ka wala hen momin mbawi wiide neɗɗo hay gara ƴeewa na gara anni ka ley jande nde holli ɗum gonga no nenno minen min cikkitaki gonga no sabi min jiiɗu nokkuje goɗɗe ayyo jaati ɗo woni mbawmi haalde haala beyɗi ka walla beyɗi insémination min puɗɗi jonnon jaabuji ɗi sabi hunde fof fuɗɗorni arande a tawan tiiɗallaji ana e muɗum bo yimɓeɓe mbawali insémination o famaka sanne leydi men ndi tafa ni jaabuji ɗi no pamɗi sabi sa waɗi bey sappo aɗa wawi tawi gotel tan keɓata nenno ɗum ne ana tiiɗi arande en gaɗanaɓe ɗum mere bo sagitiɓe gaɗi prix o fayi ujunaji 5 ana tiiɗi tafa nenno kañum ka ko ɓuuri ana kañum fam insémination o kam miɗen gondi e majji voilà nenno insémination mum no woodi damɗi muɗum no woodi no itte Europe ana gadda bon damɗi muɗum gotiri ana tiiɗi sabi ana yaafa hedde e million mais nenno neɗɗo goto wawa heɓude ɗum ennama sabi ɗum damɗi gotiri wawa waddede bo yimɓe noon ana gadda ɗi seeɗa nenno waylitere beyɗi nde ka nde fuɗɗama joni min goɗɗaki e mayre sanne bon ɗum ɗon ka gonga jaati mi heeɓi mi pompi mi heeɓi alhamdulillahi rabbil alamina mi heeɓi damɗi gotiri bon mi goɗɗo wi ana yiiɗi ɗum ay mi sotti ujunaji 60 ko mbiɗa ko bon damɗi jaati ne wawi heɓude million ɗo Bamako ɗo ennama hande joni noon min e hoore mi sotti damɗi gotiri 60 nenno min ka mbiɗa andi nafa ono ɓuuri ɗon neɗɗo no wawi nande ɗum ha waɗo tawi min mi hawaki ɗum ennam mbiɗa andi ana wawi nafa keɓeteɗo en no ɓuuri ɗum ennam ayyo saabi mbeewa goota no wawi ɓirde liiti 3 bon mbeewa goota litre muɗum foof Bamako ɗo 200 yaade 300 bon so neɗɗo joguiɗo calculé sa jettiki ɗum a andan nafa mbeewa ne wawa ñamde ko ɓuuri feccere kilo bambari ko heddi ko huuɗo haakoloji leɗɗe ɗum ni fuu ana ga meɗen ga ennam nenno waylitinde o tan tiiɗi so wona ɗum guuri o du tiiɗa kañum e famde muɗum voilà ɗum woni haala beyɗi ka ɗum jiɗmi haalde ɗon henna fammini ke sanne joni e garan e ñandu dabaji ñandu dabaji ɗi ana tiiɗi e leydi meɗen ayyo botoru biƴƴe no yaafa e ujunaji 2,5 ana wawi ɓurde noon botoru biƴƴe e botoru maaro fof andara fotude cuggu ay mi yii onon on puɗɗi wadde guese jaati guese huuɗo banggal hono dabaji ɗi fa tawe dabaji ɗi jaati oɗon joganiɗi huuɗo majji koɗi ñamata min jiiɗo ngaɗo guesa oɗo huuɗo anni joni ayo sifanamen huuɗo kono ene worri alhaji wallay gonga jaati alhamdulillahi rabbil alamina ko mbiɗa ko wallay gonga jaati noon fuu ley gollal ngal jiiɗa ngal e waylitere nde ni woni e kabaru huuɗo ko par ce que biƴƴe ɗe ana tiiɗi arande ni enen en anda no biƴƴe nenno biƴƴe ka tiiɗal ni waɗi so natuɗen e biƴƴe ka iru waddu e biƴƴe ɓe ni pammini en wona biƴƴe tan woni ñamdu nayyi ko wawi ittude wawi wurtinde naggue tampugue na fa keeɓa kosam huuɗo ko ka eɗen andi enen jaati eɗen andi ka huuɗo ka kañum woni ñamdu naggue ɗum ko anduɗen ko ɗum jaati woni gonga huuɗo ka kañum woni ñamdu naggue fa naggue haara ka e huuɗo wawi harde biƴƴe naggue meeɗan hen seeɗa tan fa ñaama fa reedu mum heewa e biƴƴe ɗum ɗon wawa wande ana tiiɗi fewi so a waɗi ɗum moƴƴa e naggue sabi ko jiyata naggue hunde fof ko ñaami so reedu ndu heewi kana waccito nenno heddo ana liwta nenno fewi so daaba sella enen ka eɗen andi e pulaku daaba sona selli so jontama nde jiiɗen omo waccito fof enen andi o samanama nenno naggue ñamdu muɗum huuɗo tan ñamata so waccito so naggue ngue duma tan ñamminɗa fa ngue haari nde ngue waɗi balɗe ɗiɗi ngue ñama duma tan tan ngue ŋottan waccitade voilà ɗum du ana woodi so biƴƴe tan ngue ñamata nde ngue waɗi balɗe biƴƴe ɓole ɓole so wona tuudi gondi jille e biƴƴe ɗe tan ngue ŋottan waccitade nenno naggue ne fa sella fa nafa so kosam darata na so tew darata
wajibi kana ñaama huɗo nen biƴƴe hunde hiɓɓinintede tan ay biƴƴe an nandi yo maafe leyi yono maafe worri e ñiiri nen noon biƴƴe du worri e ñamdu dabaji e huɗo koka ko woni komin ndemata ko min jiiɗi du kala fuu jooɗo de rema huɗo ko par ce que huɗo ko jiiɗa ko ana wawi heɓude hectare goto wona hectare uji kewɗi hectare goto aɗa wawi heɓude tonnuji 350 e ley hitande nenno sa golli fa gasi aɗa wawi ɓurde ɗon du nenno moyen woni ko waɗa nenno wokko ana ɗo par ce que dabaji ɗo ne jiiɗi huɗo tawi qualité ji ana heewi yeru no fayi ñamdu yimɓe sa ɓami neɗɗo yiiɗa ñamde hunde wotere ñande fo wokko ana ɗo ana wawi heɓude tonnuji 25 e ley hitande koɗo yeru joni ko sanne wawi ko heɓude tonnuji 350 ko ana wiye herbe éléphant woɓɓe ne mbiya maral falfa nenno so neɗɗo jannguɗo noon sa naati ley google tan sa wi herbe éléphant na sa wi maral falfa tan a yiyanko nenno jaabuji yeru ko mbimi ko aɗa wawi yiide commentaire ngaji ko ɓuuri yeru ko mbimami bo pani kom o du yo kañum du yeru noon aɗa wawi heɓude tonnuji 25 e ley hitande nenno ley hectare ko yiiɗa ndiyam kewɗam tawi aɗa wawi lewnude tan sa heeɓi forage na so ɓulli noon forage kañum ɓuuri aɗa lewna ko tan aɗa wawi a heɓan a mbawi wornude kolte maɗa seeɗa ka tawi a wayliti nayyi ɗiddu sabi sa yi guesa wawa eggata naggue so kangue dungue wiyama ngue jooɗotono ko goto wajibi kana mbaylitanna margal ngo voilà ɗum woni habaru huuɗo ko minen ka min puɗɗi alhamdulillahi rabbil alamin min jii hen nafade du miɗen daara du pullo fuu keɗiɗo haala meɗe kana marowo dabaji ko jomum woni fuu tan nana haala ɗemgal kalten ngal fuu tinno kañum du daara famde yeru no min gattani na faama ko wona yeru ni ennama ka nayo e margal ngal tawi e remde huuɗo ko voilà ɗum tan wawi ittude ne tiiɗi allaji gonɗen e ley faamu amin bo miɗen jangguina jaadi sabi golle fuu mo jinɗa yalla na yaaha yeeso wajibi kana gatta hen ɓiɓɓe maɗa sabi golle fuu puɗɗuɗo ana jogui ɗo fuɗɗata ka ɗo fa ɗo woɗɗoyto a tawan aɗa hen hande janggo a wala saɗa yiiɗi golle o continue wajibi kana ɓiɓɓe ma tawe so jiiɗa golle ana yaaha yeeso fuu kana tawi ɓiɓɓe ma goni hende sa yi ceefe meɗen ɗe ana keddi ley ladde to saabi enen en tawi dabaji ɗi ɓiɗɗo huddima ɗo e majji huccata nenno so golle o du so en gaɗimo yeru no goruɗen joni no golloɓe mbawa heddade tawi kañum en garta ana gollamo wakkati fo nenno jeyɓe golle oɓe kañum e jaati kanu tawede naati hen hono ɓe narata hen wajibi kana neɗɗo jangga sukaɓe jiyataɓe sukaɓe ɗo ɓiɓɓe am no ɓe waɗiɓe e jande école mi waɗiɓe e jande qur'ana duuɓe jangguiɓe andi diina mabɓe nenno école ngol min darata fa min laato hen ministre na min laato hen jangguinowo l'école goɗɗo min gattiɓe e janggol agropastoral a faami ɗum ɓe jangata fa paama margal meɗen ngal sabi wona so neɗɗo jangali wona wajibi faama margal ngal yeru hedde lawol ɗo kuccuɗen ɗo jaadi sabi kana jangga so faama ɗo nen watti hen ɓiɓɓe meɗen ɓe ɓiyam gorko kañum a faami ɓiyam debbo fo ana ɗo wa mawɗo ana wiye mawiraɗo no wiye abdoullahi mini ko debbo ana wiye halimatu en ɓe ɗiɗo fof wattiɓe jande kamɓe du paama yeru ko pammi ko ayo sabi so miɗo eɓe jeeɗu ñande fof miɗo yaaha miɗo wara so tawi kamɓe ngala hen ana moƴƴa dami mbiɗa ɗum ka yo hunde tampere no sabi ñande fof ɓe jiiyan koyɗe ma ana ley booko aɗa tunni aɗa yaaha aɗa warta nen woɓɓe ne mbasa famde ɗum ka so jomum janggi tan andan ko heɓete hen ko heɓete hen jomum no wawi heɓande hoore muɗum anda valeur muɗum voilà ɗum woni iru haala jande nde ka yeru ko landiɗa ko so tawi jaabiki e banggal huuɗo ko garten e banggal huuɗo ko ayi a heeɓine yimɓe tawtoɓe ma e banggal huuɗo ko fa kañum jaati gaɗɗa hono ko gaɗɗa ko e koɗo huuɗo wallay en keeɓi jaati sabi fayi e ko ɓooya ko e won projet goɗɗo no wiye versem 6 nen ɓen ɗon eɓe laamu mottito e fa commune kunari nokku no wiye Saare Sooma min jeeyi toon projet o walliɓe ñiɓaniɓe magasin mawɗo sanne magasin on yafa million 9 nen waɗaniɓe forage ngaji tati ɓe gari ɗo ɓe gari ɗo wisti rawani nen huuɗo ko ɓe coodi hen ko yetto hectare uji 10 awdi muɗum voilà ɓe naaɓi nenno ɗo gonɗen ɗo dugoldiɓe meɗen heewɓe puɗɗi wande yeru noon voilà yeru huuɗo ko yimɓe ka ana gondi e hande ana puɗɗi ñambinde ko jaati ka ko ɓuurimi yinde tawi pula ko jaati ɓuuri sabi enen cindi e dabayi enen woni dabayi ɗi woni golle meɗen nenno dabayi ɗi ni so en paamali huuɗo ko marɗa e dabayi ɗi fuu hakkilloto nimsita
darata lawol gongol kasi so wana huɗo kon joguiɗa fuu a wawa marde dal a ronkita voilà ɗum kan mbawmi halde ɗo lamdal maɗa go so wana huɗo kon joguiɗa a ronkitan dabaji ɗine pulaku o na yimɓe woɓɓe ana gara tewtude famuɗo maɗa ɗo e banggal golle majjum ay alhamdulillahi rabbil alamina yimɓe ana gara jaaco yimɓe ana gara sanne wakkati fuu yimɓe ka ana gara nenno won yimɓe heɓuɓe hen famudu sanne won heɓuɓe faamu nayɗi won fuɗɗuɓe kabaru golle huɗo ko fa sanne mais andani yeru jaliñol meɗen ngol ka ana ɓuuɓi e on ɗon golle sabi enen ka eɗen jaara enen andi dabaji ɗe eɗen andi koɗi kani wurde voilà noon yimɓe meɗen ɓe jarata voilà ɗum ni min jiiɗi ɓe paama ko neɗɗo andi fu dara andude goɗɗum kasi sabi wona goɗɗum wiya ande tan dabaji ɗini voilà nenno yimɓe woɓɓe ka ana gara ka janggoɓe ɓuuri yawde warde so wana ɗum pulaku o ka vraiment ana ɓuuɓi hen seeɗa won waroɓe ana weela ɗum en ka mbiyan neɗɗo wawata mais a tawan hakkille o woni ko wawata so wana ɗum a tawa joom naggue ka wala foko ronkata yimɓe ne gara ɗo tawete o jogui temedde ɗiɗi naggue temen nayyi naggue mbiya ɗi nayyi ana goɗi ka ka so gonga de no kamɓe ka bo o golle ɓe mbawata ɗum saabi ana sewi seeɗa voilà nenno ko ɓuuri yafude minen kadi joom kolte seeɗa jaati min ɓuuri yinde daara famde golle o saabi joom temedde ɗiɗi naggue ka an tiiɗi yeeru fama joom minen kolte sappo ɓe haalaji ɗimin kalta ɗi voilà nenno ɗum woni ko jinmi haalde donc merci nenno joni ono e fammoɗon joom kolce temedere o joom kolce temedere o so wiyama waɗa kolce temedere ɗe kolce nogay waylita ɗen ɗon ayi jomum mila bonno jawdi mum ayi ɗum ana ɗum ana tiiɗoriɓe sanne fayi haalde ɗum ana tiiɗi ɗum ka ɓe jaratako fulɓe yeru joom en dabaji kewɗi ɓe fa ɓe keeɗo ɓe gatta hunde fa ɓe jarroɓe pamɗina dabaji mabɓe ɗi ɓe mbaylita ɗi ɗum ka yafana joom en ceefe mawɗe ɓeɗe ayi ɗum ka yafanaɓe nen ɗum ne miɗen andi so neɗɗo waylitali hedde ngol ɗon lawol tan vraiment tiiɗalla ana e margal ngal sanne saabi en jii ɗo nayi ɗi jata ɗo foof en jeehi Côte d'Ivoire noon so Laguine non foof en jeehi tiiɗalaji gonɗi toon ɗi en foof eɗen kawri andal majjum voilà nenno kolce seeɗa so aɗa joguiɗo so aɗa jooɗi lewru aɗa wawi heɓude coggu kosam majji tan aɗa wawi heɓude yeru million ujunaje temedere wa asa sotti ɓiyiji ɗum du aɗa wawi heɓude yeru ɗum ɗo nenno aɗa wawi heɓude million e ɓiyiji so e ñalle noon so gaari pamarde ɓiyi hitande wotere aɗa wawi heɓude ujunaje temedere e capanɗe joyyi voilà nenno joom sewre mawde duroji ɗi gaari so ndi heɓali duuɓi jeɗɗi fa ndi heeɓa million bo ɗum yaafa voilà nenno ɗo woni ko jinmi haalde ɗon en ngal ɗon lamdugo bisimilla alhaji yewtere meɗen nde wari e tekkete aɗa jogani en noddande fewde e maroɓe dabaji leydi ndi banggal oɗo golle ɓe hono ɓe kaani wadde ɓe jokka e oɗo golle o laato nafo ɓiɓɓe leydi ndi fof nafo pulaku meɗen o gonga jaati e ɓoori miɗo jogui noddande ɗum mbowɗe noddu nde noddeten na wakkati foof en tampata saabi ɗum woni golle meɗen e daara yimɓe ka fuu daara mbaylito jooɗo neɗɗo yimɓe kam mbaylito e eggol ngol ka yimɓe jooɗo so yimɓe jooɗiki daara guese daara mara leydi daara mbaylita dabaji ɗi haqqille margal yeru ngal gonɗen e muɗum egga eɗen koɗa o ka ɗum ka daara joppen ɗum ka ɗum ni woni ko jinmi wajade ɓiɓɓe leydi ndi ka saabi tiiɗallaji gonɗi e leydi ndi fu sembe majjum e ɗum hen ɗum woni ley faamu am ka hommo fuu ɗo woni ɗo on ɗon haqqille kañum woni ko haalata so ɓiɓɓe leydi ndi saabi fa keɓenna laamu o kañum ɓiɓɓe leydi ndi fu keɓen nafenna woɓɓe ɓe so en mbaylita e margal ngal e mbawa nafude fay goto e mbawi torde goto ka e mbawa nafude nenno sa jooɗiki nokku goto hande miɗo jogui yimɓe ɓe mbiyatmi gara ɓama bingal nayyi ɗi tan naɓa tedde ngal gaɗo e guese muɗum kosam majji aɗa jogui yimɓe ɓe so sottete to guurɓe e majjum ɓe min e muɗum en fana heewi golloɓe kolte hakke ɗe golla joguimi joni ɗe mbiɗa jogui golloɓe joyo ɓe fuu e majji ɓe goni nenno kamɓe joom en koreji ana hen nenno ɗum wawa wande so wona a waylitin margal maɗa i toñata fay goto nenno neɗɗo fuu mo koddumi ga annama marowo dabaji yeru ni annama na yeru ndemowo a tawan golle o tedde ngal hakkude e muɗum sabi mi toñata ɗum mbiɗa wawi nafude ɗum to voilà ɗum woni ko jinmi kala fuu daara waylita margal muɗum ngal yeru iwa yeru no gorrunoɗen no aranden voilà ɗum woni noddango ngo jinmi noddude pulaku fuu surtout marawo dabaji fuu tawi ɗon heeɗo Pinal TV
min mi jowti suudu télé o onon golloɓe ɓe mi haawiki on ennama tekkinade golle muɗum gilla suudu ndu woni wakkati fuu ɗum jiiɗo ɗon ndaara humpitinde yimɓe findinde yimɓe ɓe mi jowti hooreɓe suudu télé hemɓe haqqille so gaddi télé o fa keɓen pulaako o fina so ɓiɓɓe adama en so en paamali ko woni nokku goɗɗo en mbawa andude hono jogortoɗen hande worri sabi télé o wawi yettindema keɓa kibaruji nokkuɗa a wala anda no worri nen télé o yeru wanɓe hemɓe hakkille so gaddi mumen gatti hen jawdi mumen ɓe mi jowti ɓen ɗo kamɓe tinnare fa joni onon golloɓe o du onon du oɗon tinni fa joni lamɗo hokku en onon du nafa no gurɗon no darton no humpitinde yimɓe saabi humpitinde yimɓe ɓe pinali ni ana tiiɗi sanne tampere ka ana hen ka so Allah jaaɓi en tampande hoore muɗum wona yeru tampere ni ennama fulɓe mbi neɗɗo no rema guesa bammuɗum so wiyama tiyabu reman so wiyaka tiyabu du rema nenno so wiyama tiyabu ana ɓeyda welnde ɗum onon tiyabu o jarama. Aywa bandiraɓe ƴeewoɓe Pinal TV on calminama sanne. Aywa ɗum ɗo wonno ko kebdunoɗen na Alhaji Oumarou Diallo anditirteɗo Jubbi Diallo ɗo kasela ɗo woni hono ko garnoɗen ƴewde banggal golle makko o on nani ko o haali ko on jiidu dabaji makko ɗi on jii nayyi ɗi beyɗi baali ɗi e guesa nga nenno en jiidu hono ko golla hen ko fuu en ceedike. Eyyo mi yii nde wootere ɓuri mi nani laabi ujunere ko yiya ɓuri ko wiya nenno kala ko tewtetenna fuu no mbiruɗen na arande ni pulako o tinnoɗen jooɗoɗen koɗen joɗɗen dabaji meɗen ɗi ɓuyten kase ɓuyten timmata koy en ɓuytan tan jon kolce temedere o tinnoɗa gartiraɗe kolce capantati jooɗɗa mbaylita dabaji ɗi gaɗaɗi dabaji nafoji kolce sappo liiti temedere ɓuri kolce temedere liiti sappo ɗum en kalan hande en kalan janggo so Allah holli en faɗi janggude en kalan. Ayyo yalla eɗen keɓa paamen ɗum toñangueji gonɗi e nokkuje ɗeɗe torraji gonɗi e pulako o sa ƴeewi aslu muɗum fuu enen ke ele faamu meɗen banggal margal meɗen ngal anayi ko saabi de pullo kala mo kodduɗa fuu na yi tooña maɗa ka na yi torra maɗa o saabe dabaji maɗa ɗi hay ɗum tewteten no yalla ana waylito yo wona fa nawa on haaldete koye fa nafa leñol ngol ɗum haaldete mbayliten no dabaji meɗen ɗi joɗɗen keɓen jangginen ɓiɓɓe meɗen tawe dabaji men ɗi toñata fay goto aɗa jogui temedere maɗa naggue a eggi fa banamba a yahi fa korgo a yahi fa bobo na a yahi fa konakiri laabe en a heƴay ɗo jeeyaɗa ɗo hoɗum miilata aɗa wawi heƴude nokku goɗɗo ɗum sellata de bandiraɓe neɗɗo fuu mo jawdi ma haɗima heƴude ɗo jeeyaɗa ɗo pati miilo aɗa wawi heƴude nokku goɗɗo hay ɗum ni woni ko tewtetenno de andonna tan ɗum wona hono goɗɗum wajibi tan kana mbayliten margal meɗen ngal gaɗen no ɓeeɗo gaɗi joni ɗum ɗon woni nafa meɗen oɗon darda yafamuya sanne oɗon calminadu sanne e jiidu wakkati goɗɗo